weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to guijilona to keɗere to sadila to aali wuure to wudduru kon takkusan duuɗa ha to galle ceerno sar abdoullahi sar to dumaji dembe funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazwani gonnoɗo e jillu mum to leydi chine alarba hanki o artiɗo e nder nation lamorgo leydi makko to leydi sénégal campus pédagogique e campus social to université ibadera thiam kala uddama e oɗo saaha joni ha diwa oɗo saaha to leydi mali mca woni tigui kaso mawɗo maison centrale d'arrêt ko kaso mawɗo e nder bamako mahaɗo kay guila 1951 tawi wonno hattade makko ko tugu temedde nayyo neɗɗo e oɗo saaha joni tawi hen ujunnaje 3 e temedde jeegom neɗɗo taw ko prisonnier ji ete ko ɓuuri hawnade hen ujunnaje 3 ha joni ko détention provisoire woni ɓe cuwa ñawede to leydi Burkina Faso général Salifou Modi ko numéro 2 wonande darguiɗɓe laamu Mohamed Bazoum e nder leydi Niger omo tawi jillu makko to Burkina Faso caggal kay ummorademo to Bamako to leydi Niger Français naaɓe nawti yimɓe mum ha laaɓi fodde ujunere temedde fodde ujunere capanɗe jeeɗiɗi e jeegoma neɗɗo Français najo Europe naaɓe wonnoɓe tigui e nder leydi he taw ko yerlitiɓe hodde to leyɗele mumen gartirama e nder France to leydi Côte d'Ivoire balɗe sappo ko deyi national leydi ndi kala hono no holliri hooleji leydi ndi ko fati kay e feccude sunare e jaltugol aduna on biyetno arin konombeji kabaruji men joolam jaɓeri men jaaha dolaji tittuɗe amérique jeen ha to leydi brésil bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu mum sooru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni keptina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa plus 1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abou Sow Kawral Fouta business
pilis a musidɓe tedduɓe jokkodiren golelte dañen jamma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa tati lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyen naasaand sappo e jeegom lewru haran hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam. kabaruji moon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon siti moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore gendi Mauritanie o arti hanki alarba hanki ɗiɗi lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ɗum noon ko caggal jillu makko noon o wanno kay jillu makko ta ko jillu cehilagal e jillu gollal ngu wonno to leydi Chine to Chine noon to Chine to noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o tawtorno toon ko yana toon ko tawtoroyede cérémonie ko fati puɗɗugol woni ouverture 31e woni tagui lawol battowol capantati e gowiljol taw ko jeux mondiaux universitaire ɗum noon waɗi koto wuro witego Cheikh Goudoum tawi ko mawɗo tawi ko nanɗo makko biteɗo Xi Jinping kañum woni hoorejo leydi Chine kañum bismimi toon jamma hanki noon nde o laana makko juuri jamma hanki noon nde laana makko juuri to bowallaɗe diwoje ngal umtum sito Nouakchott o tawi ɗon ari jaɓɓade mom hono hoore jagorde leydi ɗi biteɗo Mohamed Ould Bilali Messoud wondude ministre secrétaire général de la présidence de la république wondude ministre uji ɗiɗi de ministre conseiller à la présidence de la république e yimɓe gouvernement hewɓe wonɓe wondude chef d' état major keroriɗo galle lamorgo wondude directeur adjoint du cabinet du président de la république e waɗi Nouakchott banggue hirnangue wondude cukko hoorejo région de Nouakchott ko ɓeɗo o tawi ine gaari jaɓɓade mo to bowal addiwoje ngal tum sito Nouakchott nde o yahanno voyage makko yillu ngu noon o yahani goto omo yadno e sete timmuɗo e nder sete timmuɗo e nder ɓenin tawe hen Mouhtara Wuljeyi on ko ministre directeur du cabinet du président de la république wondude Abdessalem Ould Mohamed Saleh on ko ministre de l'économie wondude Mohamed Abdallahi El Boukhayri El Vilali on ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Mauritanie to Sina wondude Ba Abdoulaye Mamadou ɓuuɗo lolidde Bele Ba kañum tigui woni président zone France de Nouadhibou woni jeune France wondude biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Fattah on ko o commissaire à l'OMVS e Ousmane Talla wondude Mohamed Lemina Ould Selman ɗiɗo kala ko conseiller ji à la présidence de la république wondude El Hassan Ould Ahmed on ko directeur protocole d'état e Sidi Lemina Ould Mohamed Mahmoud kañum woni directeur général société d'énergie de Manantali ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen e nder leydi Mauritanie noon ina teska kuppiraji courant e nder Nouakchott lamorgo leydi oɗo saaha kala hewɓe noon donki tigui andude holko saabi ɗiɗon kuppiraji saabu kala saaha Somalek woni société kalfinaɗo ko fate kuɓɓam e nder leydi he e kala saaha ina haala ka janggo kadi haalta goɗɗuma yimɓe donki famde tigui oɗo saaha joni holko saabi ɗiɗon kuppireji e oɗo saaha noon kadi ko saaha nguleyki mo yimɓe ɓuuri wawde harjidde e courant ji ko ɗum ko on saaha tigui teska kuppiraji courant guila noon e yimɓe hewɓe kadi taw ko hutortoɓe courant to banggue golle mumen guila e sudaraɓe ha e tayereɓe e oɗo saaha kala kolliri hen caɗele mawde no fewi jogui e ɗiɗo kuppiraji saabu kayi teskama kuppiraji ɗi saaha ne duumono fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hecci hanki o joɗima jonde taw ko membre ɓen witeɓe terɗe hors cour de justice ndu suudu sarɗiyeji no leydi Mauritanie wonno mujibu jonde nde noon ko suɓadeɓe caggal kayde membre uji woni ko terɗe suudu ndu cuuɓa caggal ɗum kayi ko suɓade gonowo hoorejo suudu hoorejo oɗon haute cour de justice mo suudu ndu ko caggal suɓade wona kayi mede ɓe wawa suɓademo kanko e gollodiɓe makko kanko gollodiɓe makko noon ko ɗum tigui wonno jonde joɗinde suɓa noon e oɗo saaha joni waɗa hoorejo haute cour de justice ko député biyeteɗo Jamil El Yeddani on noon ko juriste de formation
formation biteɗo Abdourahmani Sabbar waɗama cukko makko gadan woni premier vice président so tawi ko biteɗo Sokhna Sadva Sidi Ibrahima Dié on waɗama cukko horejo ɗiɗaɓo woni deuxiéme vice présidente golle mabɓe noon ko wallude kamɓe cukkoɓe woni vice présidente vice président ɗi golle mabɓe noon ko wallodirde e ɗoftude e wallodirde kayya hoorejo tigui hoorejo catal ngal ha wawa moƴƴinde golle mum ɗe hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha to likseba gorgol to likseba gorgol noon jabɓuɗen sibabi si to likseba gorgol ko fati kay e résumé tournoi fogu koyguel taw ko tournoi vacances sibabi si assalamu aleykum wa rahmatullah ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama weltare TV jaam ñalle ma Ghalii Abuu Bah hande ko naasaand tati juko août hitande 2023 kabruji men ko yewti e coftal ɓalli to lycée gorgol mankal championnat vacances édition 2023 eɗen gandi ko alarba hanki wonno cérémonie de ouverture tawi koye tawtorede dirigeant ji coftal ɓalli ɗo e lycée eko taari ɗum kala eɗen gandi hanki wonno ko pottital hakkude FC avenir e FC Mbol Kalif ko ɗekki ɓe mbaddi 0 bi partout ko ɓuri mantinade hen noon ɓe mbaɗi golle mantinirde tawi ko siftorte goto e tawi koye jagge mawɗe ko yewti e coftal ɓalli lycée on woni Baba Yerum yo welede Allah won e makko ɗen gandi FC Merguel o waɗanimo hommage ma en ketto président FC Merguel Amadou Oumar Kane ɓurɗo andirede garde tawi koye micro ceerno Bof juurama sikkanaa ko président kono FC Merguel entraîneur Amadou Oumar Kane ɓurɗo andirede garde sikki ala oɗo journée sen mbaɗi ɗum pour oɗo hommage ko faati Baba Yerum Diaw ɗum mbiya yo Allah yurmom yaafom sikki ala ko neɗɗo darinoɗo eto banggue lycée foof wona to banggue football tan golle makko en tenti e wuuro he yimɓen gandi darde makko no fewi machallah Allah waɗi hanni ɗo balɗe makko kono noon golle ɗe ne ketti ha joni sikki ala ko wadde ɗo pour hommage rendudemo hommage e tentinde minen sukaɓe e andude darde makko e surtout no dardornoya amen ni e muñal makko e haqillantagal makko e wawde wallude sukaɓe ha mbawa hebde ko jiiɗi ko o meeɗa ƴettude ko fati football lycée o meeɗa yirude sukaɓe meeɗiɗi bonirdemo meeɗi o meeɗa yirude sukaɓe wonko meeɗi wiidemo ala kanko toujours o waɗi ko sukaɓe ko ɓiɓɓe makko ko darde mumen ala fof to yadani mumen gam semminde ɗumen gam wallude ɗumen eɗen mbawi wiide noon oɗon neɗɗo en mbawa yejjidde golle muɗum so tawi en dañi hono yimɓe waabini wawde famde sukaɓe e dardade sukaɓe e wallodirde sukaɓe ha balla ɗumen hebde ko jiiɗi ko en mbiyeten on neɗɗo tan ko jarama Allah jarama Amadou Kane ko président Merguel ha joni ko yewte coftal ɓalli aljuma janggo 4 juko août hitande 2023 wonata pottital tawi ko hakkude FC Agana e FC Merguel sanga waktuji 17 pawɗi hojomaji 30 to terrain principal mo lycée ko ɗum ɗo wonno ko jubbunden kabruji ko yewte coftal ɓalli sibabi lycée gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema sibabi golle ma jooɗi peewi o takkusan juula ha to galle Baba Guédi Diaw to lycée gorgol habruji men ɗemgal pulaar sen mima to lycée koto leydi Sénégal paadena gendarmerie taw ko ɓe section de recherche ɓe Thiès ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi dattonoɓe kay fewnude ko fawi fewnude e fewnide e yeyde petalaji woddude e kuure mum kala ardi section de recherche noon mo Thiès atti ɗum ko biteɗo juko kanko juk noon ɓe nangi mawɗo cerveau ɓe nangimo koto wuuro witengo Puto omo wiye omo yette Diaw omo wiye omo yette Diaw omo yaara duuɓi 60 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal waɗino jillu mum to leydi Gambie noon ko ñande talata nde o tawtorama toon noon kadi o ardima toon 3e
section des conseils présidentiel taw ko hakkude leydi Sénégal kañum e leydi Gambie e nder discours makko toon noon kanko Macky Sall o holliri wonde haydara ala ko leydi Sénégal ƴeewata e nder leydi Gambie so wona e jamma duumiɗo toon ko ɗum tan ko jam tan e coopération mutuelle ɗum woni ko leydi Sénégal yiɗani leydi Gambie o holliri toon noon wonde o yaɓiri noon no feewi o holliri toon noon o yañima toon no feewi noon ko fati e sécurité ko fati e toɓɓere sécurité ha tengti noon sécurité e nder fande Casamance o holliri noon wonde o jaɓata hay leydi gotiri taw ko leydi hoddidi Sénégal ene suuda walla ene mofta ɓen taw ko seɓetiɓe walla mbiyata ko filñitiɓe woni roɓe ɗen e kala saaha ene jalta ene mbaɗa janguji mumen e nder Casamance o holliri noon ɗum ɗon o jogorani jabde ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jonde jagorɗo joɗima hanki ɗiɗi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to galle lamorgo e gardugol hoɗi gendi ni Macky Sall à titre individuel noon kanko Macky Sall o nomi ɓeɗo hono biteɗo Alassane Diallo inspecteur principal de l'éducation populaire de la jeunesse et des sports on nomi ɗum e oɗo saaha joni directeur général de la jeunesse et des sports au ministère de la jeunesse hono des sports hono Doudou Sankharé ko inspecteur de l'éducation populaire de la jeunesse et des sports on est nommé inspecteur des affaires administratives et financières woni IAAF to ministère de la jeunesse et des sports so tawi ko biteɗo o lomti kanko noon o lomti ko biteɗo Mohamed Dienga jaaɗo retraite mum so tawi ko biteɗo Théodore Adriana Sadio Ndiaye on ko inspecteur de l'éducation populaire de la jeunesse et des sports on est nommé directeur des activités socio-éducatives to ministère de la jeunesse et des sports hono Elimane Ba on nommé directeur de la formation des jeunesse to ministère de la jeunesse et des sports hono Samba Fall nommé directeur de la promotion de l'entrepreneuriat et de l'emploi hono Abdoulaye Touré on est nommé directeur de transformation du secteur public au ministère des fonctions publiques hono Ousmane Nyebbe Dioba on est nommé secrétaire général des fonds de développement et de transport woni FDTT to joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Thiès to université Iba Der Thiam mo Thiès e gardugol recteur woni do professeur Mamadou Bokar Ndiaye joɗima batu mabɓe taw ko batu kiñirangu woni batu en urgence alaba hanki ɗiɗi juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e nder batu he noon ɓe kawri ɗeɗo toɓɓere alni noon wonde campus pédagogique université o to ɓe mbiyata IIDT ene udde à partir de hanki kay ɗiɗi lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati so tawi ko toɓɓere ɗiɗi ɓernde no campus social ko alkamisa hande tati lewru juko ɗum uddata sanga kikiɗe so tawi noon ko activité ji administrative ina jokka e nder université he e mbaɗi kay no jogori hollirde secrétaire général et directeur général établissement woni université o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sen ummima to Thiès mbaɗen taɓande jen ha to Touba état civil mo Touba sumi cumo kulɓinigo no fewi document ji kewɗi woni kayitaji kewɗi cumi toon ha wonti dondi andaka noon e oɗo saaha joni andaka tigui beele kay ko acte criminel woni ko wol yimɓe tigui beela duppi ɗum walla ala ko cumu tan ngu Allah addi ko wawi wonde hen kala e oɗo saaha joni soit andede enquête noon udditama hen taw ko enquête jaaƴuno feewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yena to Bambey to nokku biteɗo Baba Gara to Bambey ko kar gonnoɗo kay e marche arrière ɗum tigui yatirde ɓawo kañuma feeri jaɓɓi cukalel tokosel guel duuɓi joyya guel cukalel noon ko hen guel hawri e ladial ɗum waɗi ko alarba hanki o chauffeur o noon ene tawe kay chauffeur o noon tinani chauffeur o tinani cukalel guel ene woni caggal auto makko e saaha wonno marche arrière ko ɗon rewi dow maggel ko ɗon ɗon guel wasi fittade makko kanko chauffeur o noon e oɗo saaha joni omo tawe tigui e juuɗe o tawe kaso to juuɗe gendarme to gar legal biyete Baba Gara e mbadi garde à vue ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jeena ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garande ɗo e nder Ziguinchor ina waynode ha joni sukaɓe ɓe
eɓe continue koɓe mbaɗata ko hakkude mabɓe police ji ɗi ɗum noon ina wayno ko hanki ko kikiɗe secteur kikiɗe ɓe jalti ɓe mbadde police ji ɗi ɓe ngara eɓe daari e talliji ɓe jaha to police ji ɗi kadi kamɓe sukaɓe eɓe beddoɓe kaaƴe eɓe beddoɓe mbokkoje eɓe ƴattoɓe police ji ina pawi mabɓe garnatuji ina wayno ko oɗo banggue goto lawol 54 ngol tan heddi ɓe jeehi hanki ko e nder holɗum e garage uji auto ji ne gaari holɗum ɓe beddo hen cocktail molotaji ina wayno auto ji tati ɓe cummi ɗum to e garage goto to e Bignona ɗum woni koɓe keddori hande ɓe naati e leggal halwar eɓe mbiya jalte eɓe mbiya kadi sukaɓe ɓe kadi yo jaltu yo rewɓe ɓe jaltu yo mawɓe ɓe jaltu ballaɓe ɗum woni koɓe keddori hankanti ina wayno to e Kolda kam en kumpitima toon deeƴi Sédhiou kadi deeƴi yahanma ha Carrefour Diaroume ɓeɗo fof kadi jalti e ɗeɗo gueɗe yahanma ha Bignona ɓenne kadi doole mumen ustima ina wayno Kafountine ɓen ɗon fof goppi Kapsikiring yahanma ha Oussouye ina wayno ɗeɗo cenɗe fof goppi heddi tan ko oga banggue goto e nder Ziguinchor ɗum ɗon noon laamu ngu ne daari hande lang ina reena jawɗele yimɓeɓe ina reena population o ina reena kadi hakkude kadi sukaɓe ɓe nde wonno ɓe kutorto tan ko garnata hande ɓeɗo sukaɓe goto fof nana buumi ina waɗi e kine muɗum ina maski a andani ko gorko walla ko debbo ɗum woni eɓe kucciti hande e police ji ɗi ko ɗum ɗon woni hande garmi gara ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Amadou Issa Keɓe gorko Mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodurde e Ghalii Abou Bah yalla ko walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ambassade mo leydi Chine yuɓɓini mo leydi Chine tawateɗo to Mali ɓe juɓɓini talata ɓennuɗo o manditare waɗore duuɓi 49 ko tafono kono leydi taw ko tafono kono taw ko kono leydi Chine woni 96e anniversaire de la fondation de l'armée populaire de libération de Chine ko ngolɗon noon waɗi lawol gatanol koɓe juɓɓina tigui ndeɗon manditare e nder Bamako lamorgo leydi Mali cérémonie o noon waɗi koto nokku biyeteɗo CICB mo Bamako e gardugol colonel Sadio Camara kañum woni ministre de la défense mo leydi Mali ene tawtora noon gardiɗo woni président CNT woni au conseil national de transition hono colonel Malik Diaw e colonel supérieur mo leydi Chine taw kañum woni attaché de la défense e nder ambassade de Chine tawateɗo to Bamako to leydi Mali keddoɗen ha joni to maison centrale darede Bamako woni kaso mawɗo mo Bamako eɓe mbi ɗum MCA ene tawe toon e oɗo saaha joni 3,600 prisonnier ko ɓuuri hewde e ɓeɗon ko ɓuuri hawnade kadi e nder ɓen hen 3,000 goni koye détention provisoire woni tigui ko nanggaɓe ɓe cuwa taw ñawede ko nanggaɓe ɓe cuwa taw ñaguede hono no holliri kayya hono holliri CNDH woni tigui commission nationale des droits de l'homme ɓe leydi Mali kaso MCA no woni kaso maison centrale daremo Bamako o maha ko guila hitande 1951 woni 1951 hattani makko nde o maha nde hattani makko wonno ko 400 neɗɗo prisonnier o wawi nawde mbiɗen e oɗo saaha joni 3,600 woni ko tawate e nder makko ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen général Salifou Modi kañum woni numéro 2 CNSP woni conseil national pour la sauvegarde de la patrie ko fedde taw ko fedde rendiɓe koninkoɓe leydi Niger derguiɗɓe laamu Mohamed Bazoum guirñade no gas jeegoma lewru juillet ƴettuɓe laamu kay oɗo saaha joni kanko général Salifou noon mbiɗen kanko woni numéro 2 ndeɗon fedde woni tigui numéro 2 caggal hooreji leydi ɗi omo tawe oɗo saaha joni e jillu makko guila alarba hanki de lewru août omo tawe to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso umri noon koto leydi Mali Mali noon siftinde on leydi Mali e leydi Burkina Faso ko leydi ɗiɗi kollirɗe tigui tengtinde ina jaadi kay e coup d'état baɗaɗo oɗo saaha joni to leydi Niger ene tengtini kadi wonde ɓe caali wonde kala ko fati kay e
sanction ngaji ɗi CEDEAO yiɗi fawde e nder leydi Niger ko yedede kadi yerlitiɓe wonde kala nde CEDEAO ƴetti fetlaji gam yidde kay derguitoyde laamu militaire ɗi kamɓene yoɓe gandu ene wayno CEDEAO koko déclare ɓe guerre ni koto leydi Niger paƴana Faransi holri gasni ha laaɓi kay nawtude yimɓe mum taw ko volontaire woni yerlitiɓe yiɗɓe hodde kay tiɗumen haalaɓi ɓe kolliri noona avion cakkeɗo noona juurima tigui toon to Paris lamorgo leydi France ɓe kolliri noona e oɗo saaha joni koɓe gartiri e nder leydi mabɓe ko ujunere capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo ujunere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo woni 1079 hakkude Faransi najo e Europe naaɓe hono no holliri kay ministre français des armées biteɗo Sébastien Lecornu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Niger ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen caggal kay jaltugol aduna Henri Konan Bédié gonnoɗo gardiɗo landa witeka PDCI o miɗen kadi wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire e oɗo saaha noon Alassane Dramani watata hoorejo leydi Côte d'Ivoire o yamiri tigui leydi ndi nde natat tigui sunare taw ko sunare woni deuil national nde balɗe sappo PDCI noon kañumen rendini cadre uji mum woni mawɓe tambiɓe landaka ɓe jewtidi ɓe joddima tigui ɓe jewtidi ko fati kay e avenir woni tigui ko fati e janggo landaka eɓe keblano kadi ko fati e wirde on biteɗo betenoɗo Henri Konan Bédié gonnoɗo mawɗo mabɓe ɓe cuɓima noon ɓurɗo duuɓi taw koye nder jeeyaɗo e nder landa he tawa kadi koye woni doyen d'âge tawa kadi on jeeya koye nder ɓeena wonnoɓe cukko woni vice président ji ɗi e nder mabɓe noon ɓe cuuɓi ko ɓurɗo duuɓi on noon ɓe mbaɗi ɗum président par intérim on noon jibina ko guila 1932 omo yaari duuɓi capanɗe jeenayyi e goho omo wiye Philippe Goubouli kañum tigui ɓe Goubouli boni ko on woni moɓe cuuɓi e oɗo saaha joni ɓe gardini woni président par intérim ko adi kay ko landaka ene jooɗo ɓe cuuɓo gordoɗo landaka ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joolam jabberi koto dowlaji tentuɗi Amérique puɗorɗen Donald Trump yettima alkamisa hande ɗum tan noon ɓeɗon wonde hoore leydi ndi alkamisa hande tati lewru juko 2023 o yettima to tribunal fédéral de Washington o noddira toon noon koko fati kay e yinnodemo waydude résultat ji sumgoji hoore leydi yagal bannode toon en 2020 kanko Donald Trump noon o holliri ala ko justice o wondi e makko so wona ka yidde herguinde gurdam makko e yidde bonnandemo ko ɗum tan woni ko justice leydi ndi darni oɗo saaha joni habaruji men ha joni to dowlaji tentuɗe Amérique jiyan to Texas noon e nder maayo ngo Texas ko goski migrant goto tawa tigui ene haggi e barriére flottante anti migrant moɓe aafi e nder maaji mabɓe to Texas Amérique Texas noon tawi kadi ko kerol hakkude Amérique hakkude mum e to wiyete Rio Bravo e nder Mexique ko mabɓe hakkude mabɓe e Mexique toon tigui kiɗo goski taw ko migrant woni to tawa ko to leydi Brésil uddirten kabaruji men alarba hanki o police waɗi opération muɗum taw ko opération pattama les miijo ko fati kay e haɓare trafic drogue en e nder Rio de Janeiro e nder opération de police hen noon yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah soto Ziguinchor ko Amadou Issa Kébé kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.